KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno Mody hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody Thierno Mody wona gidi hedo ko kanko mango gidi bere yare to Thierno Mody Thierno ni ko noddar mango mi jabaki ma a wawa jabade ala ko ma jabade ala ko woni ala ko woni mi sohlani ma hala kew galle ma paam to tan wuto mi sohlani hala kew wana ko dum noddirala hodum noddirala idi min ko mbadda kam ko heteng meji tan no wutema non mama dane dum galle ma wana ko dum tan won fadan dum galle ma paami ade wuto fay dum kalta ya galle ma adu wuto min mama dane wutte o galle ma anani jarana rara galare arna wut dum tan dum won jetati wadu man gadanda wutam mama dan dum mama dan dum jango so Allah jabi wutam nani so Allah jabi anna wutam de inshallah ewo anda burtu ala min gonda ko ala wana burtu ala de dum ala kun men wutte won hakkude men tatan wutam Allah seedi so tawi adna ham wutam o her kala man gol feewi mamar ha to galle modon mamar ham taw habini joni mi haldum halka fo no yayi kalanta habi ko hi arma kalndum habi ko kalanta habi ko nyaata to tuko debbo mo jidda ummi no fram mo jidda resio armi halama moji armi halama halala heromi gay ayan it bof ko mbatta ko ko prataldi godi tambe ada halna habi wutam tan walla mi halan habi fof an ko mettuma ko hay baado mom halon aren ko mettuma woni ko arani hintade ko jagal ko dum te ada halna habi jarani maftolte wuttema le kidam hande ar humta galle hande min wonma en to kumta ar kumta galle gonga yam kay so nan ala so ko gonga ma so jo hunta panon galle hulo jaan ton jinno mi yaade humpiyo a fami jom suudu Abu Umar Si ton jinno mi yaade humpiyo so tawi ko kala ko gonga ma ko waddi ne gonga yam ar kumta wallahi wana armi halama ko bira ko ada halna habi gas halugi wukiri ko habitino rokali inshallah adani habino nyaaj atuma ma sahane ma atuma ma way to yiko duli gol tira ko sehila Koorka Thierno Kuni waya take nandu na halu sarna to wa kalian na nyanti mo de woi hanu nyanti wah masyaallah sei la boy bebas Philadelphia ko gartu America ando ko jido wade ni ci kumtaay ala kali ni ana na fama hanande baw no wadi programme kumtaay min na ke way ko nen ura kay yar ya hande bahal defa kay galle alla bahal defa kan ko sauce defani aya wa nyoy urde sauce galle hedo tuba ma ititim yar ya tuba ma ititim mo jan ton ko lijeenti rek nan don ko jeew barme do tew defa han ale sesi tum do mo yida ne ha bangi ko ba ma dani tumay me bo mi mon wallahi min guri what's this tan
ada huli ba ma ko mais ma ba ma den tumay nene non tan nene kono tan anan comme ni mi mam ni mi yeto to beba ayse mami nokta ana ko tan nyara ala ay sa da woto no mi nyama ta kay nyama hande ne nyama ko nyaman hande ne nyama ko nyaman kali to dir de parare mi nyama ko nyaman kali rango bura nyakol fa rawa bura way nene wo kali nene wo bura kali an baba ko kata ko wawa sa wonde no wondiran mi kali de galle goto ni no way biya yum ettu kali mi wasa haldude mum mi wasa wondude ni no way aya nen diko bonne nene ma fo nene ma no ka ko do haali ko wawi wonde gon ko ganda wawa wonde ayo départ non ñan o nguro ne ñan no kana hen kale mi harmin ma ndam anda jiro o suune fa anda ka puy gila mada o suune ngam mi ka kanga mada o suune pawda hen li pole ha ada do suune jaari sa ko fune yaram dum tay mbada ni wala o do baro ko ñan no kana hen kale fo mi harmin ma kali so nyama ni nyama ta wala wala ko ha to to mon nene nyata kallo tin bura no welde sa parce que mon wondo e kali o kere o manna 24 heures non ma ko jaar Euru Koorka dari ma Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno Mody jeben jalen bel doro de nder galleji men Koorka Thierno Thierno bismillah ñaabe lar ñaamu la tajigol mon fanan gon do lelde ñaamu ni yo bula ta am awal sal mon ñaame xanu an kay ñamtan e kaldi ñamtan won hen ñaame ñamta tajigol dahar de ko jidan do ho ala jegi hande nana han biya wonde be dum ni on xam ma taw walla mayne ko ni fatanga denda kud ala wonde ko leydi ha but woto waden pedidi ma babi ha ko Thierno ya wala ma bark reno ma sondare babi tama he ife huru ma ko ay fa ñam han ñam dum ñam idi reno hade ma sondare fongo haw fréquentation di kadam dum ñam mon da yidde sehila façon neddo fof a diru me gallam baba an noti be odo he hare kasma idi wof ko mbata ko non Thierno Mody babi da Thierno Mody baba ñam ko xam ñam to bel aran tuute ñamduma woni ko yodani idi ñamduma woni ko yodani yo ñamduma solution hotar mi daña ko jinmi mi daña ko jinmi xam ne gis na xam ñam ta fal ko wayam kalma min kay waɗani me invité ha e to bonde ko won aran tuute kasu jami aran tuute amen firwi o ko moppit min kam mata mbasa hen jam neɗo hoora ha ñaw gara adña idi hot bonnu maynen so ah ka sowa soy de gueɗe ko gueɗe animaux sowa tan totata kam ni merde way ah ɗum mbiyanma wa yo moƴƴi tonoɗa furi o idi babi warannaw mayneso maynes babi sawfi mon taxare kalema mine kalema ta fini kalema oyem way c'est fini sa nawi nawɗa go ko wala kayal way c'est fini ɗum kam c'est fini joni nan ɗo idi totta kam tan ko crocodile ko min naji hey noro idi ɓuuri wa ñaan an noon kalide a tooñi kam baba kaw min kumban ala woppu wadde fréquenté idi grand place mon ɗon kumtari yon to mbiyama jehen galle kumtoɗen wona an addimo ko yo an wimi yo aru humto mi addani ɗo idi an addimo ɗo ƴew joni no waɗi han tewmande ɗum ɗo o fruit ponɗata hen ñamde ko 5 jours joni min nenne komin kumtoto ngare ñaame kam maro yumum nene humtim ñande wonde soɗen kumto guddeki dama galla tew toon ɗum ɗo neɗɗo hooro ha kikiɗe ay ƴewna galle Abdou Aziz en kam so tawi ko heddi toon
Baru ya gal Abdou Aziz. Kondi ko men. Ya, kondi ko ma. KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma